assalamu alaikum derɗiraɓe marwa jamare mi silminake dow moɗon hande bo mi wurtake miɗon ha Carrefour Juɗandu en guinoɓe balɗe caliɗe conseiller en wonɓe nder FSNC ko dillanta conseiller en 12 ɓe démissioni ha no gasse joyo lutti 13 ɓe gurtake parti FSNC ban wakkatire molwanta on ɗo miɗon ha Carrefour Juɗandu ha seram ɗum Aminu biyeteɗo Kano kanko man o latake o secrétaire général ha bureau sous section Juɗandu gal jungo am nanoɗo bo ɗum sandajo kanko man bo oɗon nder bureau o conseiller ha bureau sous section Juɗandu man miɗo fuɗɗira gal jungo am ñamo biyeteɗo Aminu Kano mi sanima jaɓɓama ko ɗuɗa ɗo plateau. Alhamdulillah mi ajabi alhamdulillah balaj canal vision alaji canal vision min jaɓɓake ma an bo ko mo amin bona min jaɓɓete non min jaɓɓake ma yowa mi yetti mi sani monsieur Sanda e conseiller. Merci alaji en fo ha canal vision mi yettima ko ɗuɗa. Voilà e non Aminu Kano miɗo fuɗɗira gal maɗa en daari conseiller en 12 ɓe gurtake parti FSNC. Yo ando a woodi bolidema en tant que secrétaire général ha sous section Juɗandu noy giɗa wurtago maɓɓe on kam ɓe goodi gonga maɓɓe ha wurtago ɗo na dikkande ɓe gurtina walla wurtago man woodi ko torrata partina walla wala ɗo man on e ƴamol man to alaji en fo wurtago maɓɓe parti kam to ɓe gurtake kam torrugo parti kam na torran parti kam ngam parti politique kam ko jooɗi ɗo hiɗi himɓe na himɓe dogga ɗum himɓe kam garagal muɗum que ça soit ɗum conseiller en que ça soit ɗum président sous section en que ça soit ɗum himɓe maire noon banni bo parti kam nane bo yo waddugo himɓe noon na himɓe dilla kam nane bo to himɓe ngala kam parti kana wala parti kam nane ma ɗum je himɓe wurtago maɓɓe kam torran parti kam wurtago maɓɓe torran parti e ha wurtago maɓɓe noon ka laari ɓe gurtake ɗum ɓuray lebbi jeenayi noon ɗo kam ɓe goodi raison wurtago na walla ɓe ngala raison wurtago en nani bo boliɗe conseiller en man ɗiɗo biyeteɗo Alassane Sadio grand conseiller e ɓe Mampele kanko man fof grand conseiller wurtago maɓɓe on kam ha boliɗe maɓɓe on kam ɓe goodi raison na to a laari ala raison ɗo min kam mi giiɗo dedei ko ɓe bolwi mi giiɗo an man ni aɗon ƴama ɓe jamɗi juri jamɗaɓe donc ko moyne a hokkan raison muɗum ha wurta a dede ko waɗi kamɓe nda ko ɓe gokki raison ji maɓɓe ɓe mbima manque de considération ɗona toon mi nanɗo une partie dede ko ɓe mbi manque de considération FSNC ɗo considéray ɓe a darde conseiller en ha ɓe mbi yo vice président ha FSNC garɗo vice président national ha FSNC Yerima Dewa garɗo ha Marwa haɓanayma ha laara ko conseil noy ɓe gewti ɓe ko ɓe gaadi ɓe FSNC fu bon manque de considération kamɓe ɓe mbiɗo kam je ko ɓe mbi raison ji maɓɓe ɗon jur e ha ɓe mbi bo yo e ummatore ndende suuɓi ummatore suɓɓe ɓe ɗo ƴam doggitiri ɓe wari ƴami ɓe noyi yaadu komin wayi a faami ɓe jeehi kamɓe bona ɓe ƴamande kamɓe ɓe cuuɓi kam kamɓe ardi ɓe kamɓe conseiller en ɓe jeehi hama bana Alassane Sadio kam Alassane Sadio wiyo ça fait partir de décentralisation woodi loi ɓe engsori ha toon je permettata conseiller a ƴama maire rangde man ha ɓe bindi ɓe gokki sous préfet donc étape ji man ɗo juro limti je ɓe jeehi ɓe gokki ɓe répondai ɓe jusque maintes fois d'après ko ɓe mbi kadi 3 à 4 fois na banni ɓe mbi ɗo ka je min nani ha toon donc ɗo kam kamɓe koɓe bolwi min be ma en ɗon jooɗi ha ɗo a andi politique sakko maji ha men ɗo ko moye ɗo tiragal muɗum noon donc min bo ha am min je darmi ha am ɗo waɗay ko en ko FSNC hotiri komin ɗo premièrement kam c'est honteux pour eux d'abord pourquoi c'est honteux pour eux d'abord ɗum ko en waɗay en pat en jiiɓe ɓe lors des élections ɓe caɓɓe ɗon ɓe dawraji bleu ɓe ɗon nassa komin na an fo a tawaɗo ɓe pat to hollini on ɗo ɓorni nanduɗum kam na on ɗon narri bo ɓe gari ɓe gagni Alassane Sadio était présent également Mampele boɗa toon ɓe jeeyi ɓe voti kamɓe voti wala mo forci ɓe kamɓe jeeyi voti Abdoulaye Sinele min be ma kam na en ɗon yaasi président sous section yata vota maire conseiller en votata maire kamɓe voti maire donc kamɓe voti maire enen kam na wala ɓe gari ɓe tawi en ha fattude men ha ɗo ɓe mbi useni cuɓen ɓe en cuɓi ɓe jeeyi ɓe cuɓi maire kamɓe bo maire men ɗo sey ɓe numa boɗɗum ɓe paama maire men ɗo na ɗum saduwol din
oho mermen ɗo na ɗum saduwoldinɓe ɓe nana donc ɓe acca espace iya de cela bon presque jota ɗo ɓurata to ɗuuɗima 9 mois du 9 mois donc ha 9 mois ɗo min Abdoulaye Sinele ɗo mer en je kuwi mer en je mari histoire je kuwi kam cakɗo Abdoulaye Sinele heɓay ko entier ha manda maɓɓe kanko 9 mois o laami e hoccane exemple mer Marwa premier Kisu Hamadou Hamidou manda noy o ñaami manda tati mer Hamadou Hamidou ñaami ɗiɗi ɗo dillana tati mannana noon Youssoufa Jerid e Dargala manda noy manda tati Yerima Dewa manda noy Yerima Dewa ha UNDP manda ɗiɗi jotta oɗo dillana tati oɗo dillana tati ɗo himɓe je kuwi kugal man kam sey 10 de waɗa a faami du an fu aɗon nder construction a andi noy ngam commune ɗo travaux ji ha commune ɗo travaux ji exécutugo ha commune ɗo 80% kugal ha commune ɗo ɗum kugal exécutugo donc manque de considération maɓɓe ɗo ɓe koca ɗum en patient sey 10 de waɗa ɓe anda ɗume waɗi enen kam bana ha men enen suɓɓe ɓe ha partiji ko je partiji feere man maɓe daran normalement kam ɓe darano yo je partiji feere ɗo won dinde maɓɓe man waɗi be law yaawi e ban ha bolide ma kam ko ɓe considérayɓe ko ɓe paalayɓe ɓe muña banni man noon dow nawɗum man en nani bo ɓe mbi laɓɗum tal ngam soyde faalego ɓe jaɓantaɓe haalaji maɓɓe jara bojji maɓɓe paalataɓe ɗum ɗo man ɗo kam ko ɗum ɗo waɗi banni man en andi bo waɗi disde seɗɗa hande koɓe puɗɗi ɗo ko fuɗɗi tiraye man ɗo hande ɗo dillana lebbi 5 ɗum neɓay sam ɗum fuɗɗi wakkati ɓe nasti komin an kam hama kam dikkano ɓeɗo muñi banni man wurtago wurtago parti man ɗo ɗum wonnani ɓena bon ha am gam mi laari ɗum yaawi ko waɗi ɗum yaawi bo mi anda ngam tema FSNC mi anda tema ngam ɗume ngam Alasadio kam do andangal ma Alasadio na ɗon nder DPC Alasadio na hikka warti FSNC manana non Alasadio warti hikka FSNC ɓe gokkimo conseiller et il figure parmi les grands conseillers aussi andi kam siga donc FSNC kamɓe kam normalement ɗo FSNC ɗo waɗani ɓe Mampele aussi kanko fu na oɗo parti feere no kanko bo o heɓi o warti conseiller himɓe je FSNC permetti warti conseiller ɗo an non estime voir to ha partiji feere ɗo goɗɗo man wartan conseiller na wartata e ni kam hollini kadi an kam ha ɓe keɓi conseiller ɓe grand conseiller ɗo ko ɓe paalayɓe ɓeɗon muñi banni man noon e mi tammi to goɗɗo on o laatake o conseiller ɓe grand conseiller ɗo woodi nokkure ɓe dokkatamo kanko bo asima o huwa walla ko ɓe paalayɓe noon ɓe kabda banni man noon Aminu Kano nokkure ɗon je ɓe gokkataɓe ɓe kuwa nokkure kam ɗon je ɓe gokkataɓe ɓe kuwa ɗo kam to a conseiller kam to wala nokkure kuwata kam na je a conseiller man bo ɗo kam nana fay kadi amma ɗo kam d'après kamɓe kadi min kam da mi wima nokkure ɗon nokkure je conseil huwata ɗon amma kamɓe kam ɓeɗon mari ayibeji maɓɓe kamɓe ɓeɗon dara au delà yewwa Aminou Kano en nani dede ko Aminou Kano en tant que secrétaire général sous section juɗandu o wi kanko kam o laari ɓe jawatano ɓe ɓesdan muñal e miɗo wayi to ga jungam nano biyeteɗo Sanda e a laatake a conseiller an man bo ha sous section juɗandu en andi juɗandu hokki voix ha FSNC plus de 80% kam fu ɓe dokki do FSNC accu parti opposant ji feere kam e an do noy jiiɗa démission maɓɓe ɗo dede ko ɓe bolwi ɓe mbiyo ɓe paalataɓe ha commune ɓe conseiller en kamɓe bo ɓe godi tokkiɓe ɓe ɗo ardi sous section ji maɓɓe ɓe président sous section en amma ɓe paalataɓe ha commune ɓe jara bojji maɓɓe paalataɓe ɓe démissionne ɗo dalila man ɗo ɓe raison maɓɓe na wala raison ɓe jawi banje Aminou Kano wi ok merci Alhaji Info mi yettima bon komi artata wolugo kam mi arta bien FSMC ko dede ko ɓe gaɗani population bo ko waɗani ɓe bon ɓe gari ɓe mboki min cuɓaɓe min cuɓiɓe alhamdulillahi min jottini alkawal dede ko ɓe giɗi man ɗo min ganani ɓe to e ɗiɗi bo majorité kam fuu meeɗayno heɓgo conseiller sam ɓe keɓi conseiller dalila FSMC alhamdulillahi ɗo bien maɓɓe ɓe gaɗi boɗɗum e to no bannima ɗum ɗo avance ɗo wala probléme no jotta kam go'o kam ko darten kam jende mara man pat warti mi wiye go'o a faami ɗo man ɗo fuɗɗi wonnango hande
wayne huɗima ɓe cakkina réseaux sociaux min mi huɗima e cakkina réseaux sociaux goo kam ɗum fuɗɗi ɗum wonnani yimɓe pat marwa pat ɗum garti hande kam o wiya ɗo e dallal e dalila FSMC man ha huɗima diga mawɓe man dey diga mawɓe man ɓe puɗɗi huɗi man ɗo o sanda ɗo kam en andi ɗum waɗi ɗuɗɗum amma jotta kam haaje men kam da ko en titi ɓawɗe ɓe ɗo démissioni kam ɓe goodi gongana haade de ko ɓe bolwi ɗo walla ɓe ngala gonga haade de ko ɓe bolwi ɗo ɓe démission ɗo. Ok na kanjuma miɗo warane to a nanema to a yi mi wolwa kam se mi ɓola cak mi watta tesgo ɓe mbiyananga mi jijigal kote ɗo tan mi wolwi bolwa boɗɗum bolwa kalluɗum man ɗiɗi fuu donc ha dede ko ɓe démissioni dede ko ƴamɗami mi jaabe dede ko ɓe démissioni kam nder ɓe goodi gonga ɓe démissioni gonga ka laɓɗum tal ɓe démissioni go'o kam mi conseillé min bona mi ikan mi yaha mi grand conseil mana mi conseillé tan na mi ikan mi yaha commune min bo mi yaha dede no woni amma toy ɓe dartayami goɗɗo ma sakko ɓe darami conseillé sakko mamin ɓe darami grand conseillé bo kana ɗum nawotoyam wala na banni ɗum nawotoyam e min bo miɗon laara banni mi wawata muygo ha ton man ɗo to irin daje banni man ɗo ɗum ɗo yaha ɗum ɗon laya ɗum ɗo yaha ha warti hande kam ɓe mbin dikka yo ɓe gurto parti man cak dikka ɓe gurto parti man cak amma luttuga ko woni nder ɓernde maɓɓe ɗo ɓeɗo cigi ɓe bolway nawɗi maɓɓe kam ɓe bolway ko ɓe bolwi ɗo ka pat ɗum raison ji maɓɓe ɓe bolwi e dow gonga maɓɓe bo ɓe bolwi ɗo wonte pamara man owa an kam a wi dow gonga maɓɓe ɓe gurtake ɗo dow gonga maɓɓe e ha ragare e ƴamol man miɗo waytogal Aminu Kano an kam a wi ɓe jaawi e woodi no balle caalide harakaji no waɗi seɗɗa Marwa man en nani ɗum foɗotiri seɗɗa dalila ardiɗo FSNC man député jomo FSNC o dari a Yaoundé ha Avenue Kennedy o wi Marwa en nda hande bo nda Yaoundé no wayi commune de fois ha Marwa to onon wawan ɓe darnugo ndiyam man ɗo Yaoundé neliyam ha moɗon on darna ndiyam haala man ɗo bo waɗi harakaji seɗɗa nuy mbiyoton dow haala man o wiɗo kam yimɓe Marwa man on famayna walla no o wiri man ɗo on yimɓe pamay mi pamay bon haaje alaji en fo haaje o yewli Avenue Kennedy ɗo fakat o bolwuɗo na ko moye giɗo na o bolwuɗo to ha Marwa ɗo yimɓe ɗon interpréta kuje feere feere a faami to hunde waɗi ɗo ko moye fooɗa yimɓe ɗo interpréta trop feere feere nda ko wolwa noon goɗɗo hooca transforma ɗum bana haala feere a wartira ɗum haala feere a faami zata noon donc wolde je député Salmana wolwi ha Avenue Kennedy ɗo ha Marwa men jonta goɗɗo on o anda ɗume woni député a famina excusez-moi de dire ceci goɗɗo on o anda ɗume wonete député non ɗo zallan o anda ɗume wonete député a fami min mi giɗo a fami du tawiyam waɗande ɗiɗi nande tati ha Carrefour l'abattoir ɗo o darro ɓeɗo pilma ndiyam ɗo ila o wiya toyi député Salmana gon ɓurata haala lebbi nayyi na lebbi joyi ko élection ma waɗi o darro o wiya toyi député Salmana a fami siga goɗɗo wara daro dow lawol noon malla ha saare yibbi noon wiya toye député Salmana goɗɗo kam kesmum hendu hooci noon wiya toye député Salmana en laami Salmana ɗo nagam enen ɗo ko jotta ɓe darni na enen cuɓi Salmana wala goɗɗo suɓi Salmana to luuti enen manana noon nde en cuɓi Salmana ɗo oɗon mari duuɓi joyi gokken mo disde duuɓi joyi mi tammori Allah ni to en mbi'an gonga kam to gonga tokkiɗen kam député Salmana kam ha député en men je keɓɗen ha Diyamare ha ɗo je peux dire même ɗo kam on peut se vanter même ɗo kam devant les autres ha extrême nord fou député Salmana kam ɗo kam na dede ko o waɗi ha nder 9 mois non ɗo ma wala député je meeɗi ko goɗɗo je mari demandama wala goɗɗo je meeɗi hugo baje mako a faami siga donc en anda ɗume woni to goɗɗo yiɗi ɗo o anda ɗume woni kugal député hidde ko wolwa député Salmana ma wodi muñal Allah ɓesdanmo muñal mako a faami siga ngam goɗɗo wara daro o anda ɗume woni kugal député inde député man ma o anda noyi o daro o wiya o huɗan député nda madiyam yibbi député nda Salmana dari pour dire à Marwa ke ha Marwa ɗo nous sommes très pressés a faami siga on se précipite pour rien
afami en ɗon mari 5 ans devant nous on a même pas coulé un an croisons nos bras en daramo 5 ans to waɗay ɗo na ɗum député na to 5 ans waɗa enen voté mo pourquoi pas en chanjatamo na en chanjan mo. Ok, mi faami Aminou Kano, to en muña 5 ans to 5 ans waɗi wala ko waɗi en canjamo ha de boliɗe o wolwino ha Vini Kennedy e Aminou Kano wodi balle campagne ɗo en non nana ɓe ɗon ganca dow yumɓe min gossana non goyndi moɗon marwa laalati en jiiɓe dumol calingol ɗo ndiyam nasti calaje yumɓe e ko nasti calaje yumɓe an bo ha gimi je campagne FSNC ɗo marwa laalati ndiyam yooli calaje yumɓe ɗo pat ɗo ɓe mbino ɓe ittan ɗum e ni kam gam goɗɗo dari wari wiyo ndiyam ɗon sarga yumɓe toye député ɗo kanjum man ɗo waɗi ayibena. Alaji la politique est très vaste a faami la politique est vaste a faami politique ɗo ɗum yaaji ko woni politique yaaji ɗo goɗɗo waran o daro o wi'e hunde ngam wala politicien nga do duniya ɗo teni 80% de son promesse. Aucun politicien dans nos vies, dans la vie ici, n'a tenu même 70% de ses promesses. Politicien man voilà. Avami ngam tang ko be ngokka Salmana 50 ans. Salmana réalisateur marwa do chak o moytina kam na watta en pade nandi to be mbi goddo be ta'ana mo surface de Salmana mari ha diamare do o mbezira o lara ɗumejum Salmana man watta ɗumejum Salmana donc 5 ans je o mari ɗo en cuɓi mo ndiyam je ɓe bolwanta ɓe mbi ɓe moytinanen ɗo ɓe gaɗa de ce peu je ɓe mbawi waɗgo ɓe gaɗa gam enen gam ta latoɗen e ñama wula en keɓayno samban je Salmana waɗi jotta ha nder nef maɗo ma en keɓay o enen kam en ɓurata gomnama ewnimo wiya ɓilanamo médaille chevalier de l'ordre donc gam yigoɓe andi to goɗɗo huway gam wala no ɓe ɓilaran médaille man nana goɗɗo wolci coupe d'Afrique ɗo warta ɓe gokka ɗum médaille man nana telɗi yimɓe je kuwi kanko bo heɓi médaille man a bangrejo tema ma an mana andi donc ko huwi nef maɗo remercions Salmana. Ok, min nani bolidema Aminou Kano, remercions Salmana Amadou Ali. Abibo, aucun politicien parmi les politiciens du monde n'a réalisé 80% de ses promesses. Doman bo en mandake to derrabe en gari harragare bolide wodi conseil ata conseiller en wonbe der FSNC jotta be wurti be manna conseil général wala monsieur Sanda. Bon, bana conseil kam komi ɓesdata conseil goɓe kam luttuɓe kam ɓe lutta ɓe jooɗo jam ɓe kuwa nder laaɓe nde nder gongaku e dilluɓe bo ngam nane man ma to ala man fuu kadi wala komi ɓesdata. Derriraɓe ha jonta en ɗon continua gillaji meɗen jotta bo en ɗon ha juɗandu man ha jotta en ɗon ɓe président sous section biyeteɗo Ahmed président sous section juɗandu monsieur Ahmed ɓawo en daari conseiller en ha nder FSNC parti moɗon ɓe 12 ɓe démissioni e démission maɓɓe man ɗo ka woodi ko memata partina wala en nani bo bolide maɓɓe ɓe mbi manque de considération ɗum ɗo man ɗo kam en tant que président sous section manque de considération man ɗo ka ɗon ha FSNC man na wala démission maɓɓe man ɗo kam woodi woɓɓe feere wi ɓe jaawi woɓɓe feere bo wi ɓe godi raison ji maɓɓe ha démission man e ɗum ɗo man ɗo kam an kam noy mbiyanta ɗum en tant que président sous section juɗandu monsieur Ahmed? Bon, en tant que président sous section ha juɗandu ha raison ji maɓɓe je ɓe mbi ɓe démissioni ɗo bon min kam mi laaray yahugo maɓɓe ha ton yimɓe ɗon mbiya ɓe jaawi mi laaray yahugo maɓɓe ha ton e haala je ɓe mbi manque de considération c'est vrai manque de considération kam ɗon bon par exemple bana minni je me suis marié neɓay ɗo personne n'était là ko goto wala garɗo na to mi wima manque de considération wala kana fewre ɗo kam ma miɗon nder joie am ɓe garay min jaldi e ɗo to miɗo woya ɓe garanna ɓe garata bon ɗo kam j'en passe ɓe mbi o monsieur Ahmed a wiya ɓangi neɓay ɓe considéré ma wala mo waranima tema ɓe nanayi monsieur Ahmed président sous section. Bon foti wona ɓe nanayi amma na ɓe dokkumi biye kam ɗon kamɓe bo ɓe nanayna goɗɗo jogiɗo biye kana wiyatama nanayi
ok kam fuma ala manque de considération biden manque de considération kam don fakat manque de considération kam don yo to mbi démission mabbe ngam manque de considération kam do kam yo kambe raison e démission mabbe man be sappo e dido do kam wodi ko memata parti wa FSNC man wala wala bon abalac ha même go kam ko goddo goto démissionnima na meman sakkotoram bere ha sappo e dido démissionande wore na dum duddum dum mawdum bo ha démission kam goddo mere ni non mo yo o démissionnan koma o vodata mana dum meman parti sakkotoram bere o kam o salake o président sous section o salake ha o conseiller ma fere do kam grand conseiller communauté benjo haton donc tu vois do kam torran parti kam be boddum ma torran. ok e noy a wiyata ardibe parti man ban ardibe parti man ha yaha mema mawdo man do dume a conseiller tabe heba be considéra onon man be conseil en luttube heba parti man no yara yeso en andi parti man ne bay ko ngawari do ngawari bo dudbe démissioni ha parti ji goddi be ngarti ha parti FSNC man e hande bo non dara dudbe don gurto no on be ngatta heba be tambo luttube be gontindiri kam. bon to abe luccida be wodbe be ndillay kam na hala considération je mbiden go sina be considéra yimbe lawrole bana balare campagne kam na gada considération kan ngam wala inde ngam dum sala ke considération wakkati campagne kam bon daga campagne man ga sali na considération man do usto seda donc kan jumre pusata goddo ha revolta wara wiya goddo démissioni amma haton man do goddo tammaki hunde goddo tammaki ko dum menane ma c'est juste pour le changement et bon dogo non seulement que changement man nga wala je vois aucun changement min kam bon accu dogo wala ba fayinta ba manque de considération kam na je ne vois pas comment il va démissionner man non. ok to dum tokkake banni en nani présidence sous section ko moy fu tami démission go manque de considération to tum do continue banni man jottaka modon interpella dudbe nder ardibe FSNC man be kabdani be considéra luttube kam hebata be cendira be luttube monsieur Ahmed en nani no balle chalide bo réseaux sociaux dimbi yumbe bolwi dalila hala ardido FSNC man député jo o dari ha Veni Kennedy o wiyo marwa en yumbe yahunde nelimo o wara be ngara marwa en man darna ndiyam nde be anda muño Allah kam e non biata do hala man nanobe on nanay famina walla bolluwo man on famay no wolwirta monsieur Ahmed. to monsieur le journaliste Abbalach Alaji Info question wanga kam min kam do kam min on mi tema minanay boddum question ma man gan wonte mi famay no posirɗana bolo man wonte mi famay ko wolina an ka andina min ka ɓuri am sembe ka kam question nga kam j'en passe. ok question nga ɗo ka jaɓɓake nga e amma mi tammini a giiɗo image man kam mi giiɗo fakat mi giiɗo an kam wala kiita ko peetel a hitata kana kay min kam ka daɗi am hakkilo ka kam min kam ka daɗi am hakkilo vraiment ka daɗi am hakkilo mais to ha ngat kaman bo to goɗɗo feere hokkete raison ji mudum nda ko wari goddo fere bon kam ko mo fu be raison mudum mais min non personnellement kam ka dadi am hakkilo min kam. ok a yettama monsieur Ahmed président sous section judandu e derrabe ha jotta en gonti en don besda gilla meden do yimbe FSNC ngam dalila démission collective wadino balle calide yimbe sappo e dido der conseil man ha sappo e dido joyo kam fu grand conseil be démissioni dum do man do dum meman parti na dum memata e ndari dudbe do biya dum meman parti dudbe bo do biya hala ko manque de considération e to dum tokkake banni bo dudbe man tammi dillugo derrabe non jaha yeso on yettama.